Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Musidɓe tedduɓe, hulen Allahu subhanahu wa ta'ala, jarnen mo e nemaji makko ko nemini e dow meɗen, yetten mo e muɗum sabu yankinanagol mo, e sabu ɗoftagol yamiroje makko ɗen kanko tabaraka wa ta'ala. Hino jeeya e nemaji ko Allahu subhanahu wa ta'ala nemini e dow neɗɗanke, nemingol e maɓɓe, ƴettindirgol, waɗa zurriyaji hakkundeji maɓɓe, waɗa hakkunde maɓɓe giggol e yurmodiral. O wi, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmah." No jeeya e mandeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Nde o tagani on immorde e pittali mon ɗin, ɓeyguli. O waɗi hakkundeji moɗon giggol e yurmodira. Kono ko honɗum waɗi ka o adi ɗon, o wi ko li taskunu ilayha, ko fi yon deeƴu e majji. Fi yo ɓerɗe mon ɗen ɓuttu e maɓɓe. Fi yon heɓu ɓuttu. Fi yon heɓu giggol. Fi yon heɓu teddungal. Fi yo ɓernde mon nden deeƴu. So on yalti bimbi, on yahi, on sonkidama, on piiridama, on yangike, on kurkike, on tampi, on arti ka suudu, yo taw hara no woodi jaɓɓotoɗo on, yewta on yewtereji labaɗi, teddina on, ɓandita on, lando on ko faala ɗon, okkora on ko faala ɗon kon, yankinano on, deƴƴitana on, walla on no fowtoron, ɓerɗe ɗen ɓuuɓa, haqqille ɗen deeƴa, heɓon ɓuttuɗon. Li taskunu ilayha. Fii son yalti ka yaasi, on yiyoyi sonnaaɓe goo, o yii e maɓɓe ko welata on, haqqille mon ɗen nangiiɓe, ɓerɗe ɗen immike, sahawu on tabiti, yon yilto ka suudu, yon andi to hiɗon jogii woɓɓe ka suudu, kono ɓuttinana on ɓernde, sifa ko ɓeyɗa jogii kon, ko ɗum ɓeyɗa mari ka suudu. Li taskunu ilayha. Fii yon heɓu e maɓɓe deeƴere. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. O waɗi hakkundeji moɗon giggol e yurmodira. No haani ka enen duhiɓe ɓe, yetten Allahu tabaraka wa ta'ala e dow ɗum. Yettugol Allahu joomiraaɗo on e dow ɗum, ko jogitagol oɗo nema mo Allah nemini e dow maɗa. Ɗulle ko jombugol, ɗulle ko ɓe sonnaaɓe maɗa, ɓe Allah hoddiri yo on ƴettindir, fiya jogitoro ɓe joge labaɗe, joge moƴƴe, Joge wonduɗe e teddungal, joge wonduɗe e yurmende, joge wonduɗe e nafa, joge wonduɗe e jonnitugol ɓeeɗo sonnaaɓe haqqeeji maɓɓe ɗi. Sabu jarnugol Allah yonaali e wi'ugol tun, "Allah jaaraama, mi weltike ko waɗanɗaami kon." Ko yaa ƴettu ko waɗan maa kon, wattira yankinoran ɗum mo, wattira rewir ɗum mo, wattira ɗoftor ɗum mo, haray ɓangi ko wiiɗa o jaaraama kon. Haray ɓangi ko wiiɗa a weltike kon. Allah wi, "Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid." Tuma nde joomi ma wi'uno, tuma nde joomi mo on wi'uno ko pellet si on jarnii mo, on weltanike mo e dow neemaaji makko ɗi, on ɗoftorii mo ɗin ɗon neemaaji, o ɓeydanay on. Kono si on yeddii mo, yon anndu wondema lette makko ɗen ko muusuɗe. Seede neema mo Allah neemin ma on, ko yaa rewir mo mo, ko ɗum woni jarnugol mo ngol, wonaa yaa yeddir mo mo. Allah wi, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qawmahum dara al-bawar, jahannama yaslawnaha wa bi'sa al-qarar." A yi'aali ɓen ɓe men neemini, men waɗani ɓe neemaaji, haa men gayni, ɓe ƴetti ɗin ɗon neemaaji, ɓe wattiri ɗi yeddirɗi men. Ɓe jippini jokkuɓe ɓe ɓen e dow ɗum ɗo, e nder galle halkaare. Allah wi ɓen ɗon, nokkuure ka ɓe naatoyta ɗon, ko yiite jahannama. Allah wi ɗon bonii werde. Musidɓe julɓe, gorko fuu gorko, gendaajo fuu gendaajo, bi maana moodibbo fuu moodibbo, bi maana ƴettuɗo fuu ƴettuɗo, bi maana kala ndema neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma no ƴetti dewgal sunna e farilla ka nder suudu makko, himo haani wonde neɗɗo moƴƴa jikku. Wota wonu ɗowdi duɓɓe. O ɗuway woɓɓe goo, o ɗuwataa ko woni takko makko kon. Wota wowwa buusiwol, ngol jalbinanay woɓɓe goo, hara hingol sunnude hoore maggol. Cuuɗi ɗin no wuli, sonjaa no woodi, sonnaaɓe ɓen no doolaa, haqqeeji maɓɓe no jattaa, hiɓe tampina, hiɓe kurka, hiɓe yanga, hiɓe piya. Tawa si a ɗaɓɓiti, a waawataa yiide ella on ko honto waali. Gorko fof gorko, himo duwa hulude Allah tabaraka wa ta'ala e sonnaaɓe makko ɓen. Himo haani moƴƴude jikku e sonnaaɓe makko ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Khayrukum khayrukum li ahli, wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri moƴƴude e mon on fop, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nde. Min non miɗo moƴƴi e ɓeynguure an nden ɓuri on on fop mooɗon. Jiyaaɓe Allah, hiɗen haani anndude wondema ɓe sonnaaɓe ko jombirɗen ɓe, ko ɓay Allah tabaraka wa ta'ala newini sabu yurmeende makko kanko jooma tabaraka wa ta'ala, ɓaawo nde o harminno connexion on, contact on, noddaandu ndun, yewtereeji ɗin, luttidugol ngol, fijidugol ngol, jalidugol ngol, salmonirgol ngol, jogonirgol ngol, fiilondirgol ngol, wondugol ka weddi, ɓaawo nde o harmini ɗii ɗoo, o wi'i, "La taqrabu zina, innahu kana fahisha wa sa'a sabila." Wota on ɓado jeeno. "La taqrabu zina." Ta on ɓado jeeno. "Innahu kana fahisha." Ɗum woni pankare. "Wa sa'a sabila." Ɗum ɗo boni laawol. Allah harminiri zina on sabu nunɗal makko ngal. O yilti, o dagini ƴettere nden sabu yurmeende makko nden. O wi'i e aayeeje jokkondirɗe, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum." O dagini ƴettere nden ɗiɗo, tato, nayo. O yilti, o wi'i, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum in yakunu wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih. Allah joomiraaɗo on, o dagini nde ɗo ƴettere hakkundeji yimɓe ɓen, tabiti ɗum ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati' fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wija." Ko onon yo dental sukaaɓe, hattanɗo e mon jombugol wo, yo jombu, sabu ɗum no hippana mo gite, no aynana mo farju makko on, no hiwa mo, no reena mo. Ɗo yo yande zina. Kala mo waawata yo hooru, sabu ɗum ɗon wonanay mo wiqaya, waaway mo sakkaade, hara o yanaali e bone. Jooni noon Allah daginiri jombugol ɓee ɗoo sonnaaɓe sabu yurmeende makko. O daginiri sabu jombugol ɓee ɗoo sonnaaɓe immorde e konngol makko. O daginiri jombugol ɓee ɗoo sonnaaɓe e konngol Nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O daginiri jombugol ɓee ɗoo sonnaaɓe e faamuuji jongannde ɗen ɓe fof ɓe fotti wondema neɗɗo no haani ƴettude. Neɗɗo no haani jombude. Ɗum koko haani, koko laɓaa, koko moƴƴi, koko teddi. Jooni noon, si tawii ɗum ɗo waɗi, woni Jooma tabaraka wa ta'ala daginii ɗum ɗo, ko honɗum ƴettanta ɗum ɗo yaaɓa ka leydi fofa, jomba sonnaajo on haa gayna, adda mo ka nder suudu, tawa a waɗii mo kurkaadu. Sa yamirii mo o waɗay, sa haɗii mo o accay, kono ñande wo ñande, ko piggal, ko hoyre, ko doolugol mo, ko yangugol mo, ko kurkugol mo, ko ɓittinangol mo, faaɗinana mo, wullina mo, waɗa o niisa hay ko jombanano. Ittaqillah, ittaqillaha fi ahlik, hulu Allah Joomiraaɗo on tabaraka wa ta'ala e nder ɓeynguure ma nden. Ko fii si a doolii o, a wullinii mo ɗo, no gasa an gayna, sikka a gayni, kono yawmal qiyama o hettoya haqqe makko. Woɓɓe goo wiya, kanko tooñimmi, kanko woni e waɗde ko mi piiri mo. Allah tode no wiimmi yo mi piyu mo ka Qur'aana. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Allah no wi'i yo mi piyu mo, hino hayawal ngal. La wallah. Allah na non wowliri, an no wonɗa e ƴettitirde non. Allah ko honɗum adori ko ya waajo mo, yewtu mo, nodda mo, jeeja mo, multa mo, anndina mo ɗum ɗo na ko haani waɗde, ɗum ɗo haani waɗde, na ni waɗirte, ko ni waɗirte, si na ɗum ko annduɗa Qur'aana wo, a ɓura Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo Qur'aana ar nde jippe e mum nde. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundirina bilisanin arabiyyin mubin. Ko e oɗo Qur'aanaare nden jippi. Ko faamuɗa Qur'aana wo, a ɓurata Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haa hannde, o townaali sookewo makko, o fawi ngo e hoore ɓeyngu makko. Haa hannde. An a alaa hikma, a alaa ñenƴal, no yewtira ɓeyngu ma, hara o faamay, o na mummunte. Sa yewtiri o doyi, a etike fii yo faamu, o faamay, o haɗito, o rento, o accay ko woni ko. So o waawaali, yewtu goɗɗo, yewta mo. Eto haa o faama, hara hawjaali futtugol e makko piya. Piggal ngal na solution. Ko tuma tawi solution alaa si wona ngal ɗon, on tuma ngal arata. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, sonnaajo on koye ngondu o tagaa, ngondu ndun no ɓoylii, sa wi'i a fewnay, helay, helugol ngol ko helugol dewgal ngal. Pullo Fuuta wi'i, ittu jikku ma ara wonden, ɗum marsataa. Mo kala no woodi tabi'a makko on, noone no Allah tabaraka wa taala tagiri mo non. A jaɓay ɗum, an e hoore ma'a, hiɗa mari ella. Ko ɗum Anglais ɓe wiyata, "No man is perfect." Hay gooto alaa timmuɗo. Arabuɓe wi'i, "Al kamalu lillah." Timmoode nden ko Allah subhanahu wa taala jogii. An e hoore maaɗa, ko a mankuɗo, a timma, ko wowlete haa fee ko moƴƴi, ka sakkitorum ɓeyna, kono non, on ko huunde kaarijo kadi. Taɗaɓɓu timmal, a waawataa timmude abadan. Jooni non ko honno laaɓirta kadi haɓɓitoɗaa sonnaajo maa on, o timmay an piiji ɗin fop ko faalaɗaa kon, ko yo wonir no faaliraɗaa non. Hay an Alla no faalamaa e piiji goo ko a waɗanaali mo. Si on nanngitirii ma no wonɗaa e nanngitirde ɓeyngu maa non, a sikka ko on to yaltoy ton. Hulu Alla tabaraka wa taala e ɓeynguure maa nden. Ndaaree sonnaaɓe goo bimbi e kiikiiɗe, hiɓe ñaamude, hiɓe yarde, hiɓe waalaade. Kono haray ɓe fota wa fittirkun finkaari. Haqqeeji no woodi ko ɓe jattaa, ko ɓe waawaali hettude. A sikka ko ñaamugol tun. A sikka ko ƴawgol tun e otowal marngal climatiseur. A sikka ko darnugol ɗo tun étageji 20, 30 e nder Conakry. O waalo ka o faalaa o. A sikka ko ɗum ɗon tun woni dewgal ngal. En ɓuraani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama anndugol ko honno goɗɗo jogortee. Rasul sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗidayno hay e neene Aisha en tiro, ɓe doga. En tiro, ko mbo adoyto ɗaa. Ɓe doga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama ado, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama accana Aisha o ado. Rasul alayhi salatu wassalam, ɓe darino ñande goo, ɓe inni Aisha ar ɗo ƴawa ndaara to. Tawi goɗɗum no waɗde ka ɓaawo kuur. Aisha ƴawi, woni ka balaaje Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ɓe towi mo, fii o ndaaru ko woni ɓaawo to. O won ɗon haa ɓe inni Aisha a yonni? O inni mi yonnaali. Tawi mo yewtude sonnaaɓe ɗimmooɓe makko ɓen, wo himo faalanoo anndude ko haa on to Nelaaɗo yiɗi mo. O inni o yonnaali, Nelaaɗo inni a wonu haa yonna. Allahu akbar. Oo ɗoo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ɓurɗo mo ɓuraaka, sakkitiiɗo e annabaaɓe e nelaaɓe. Oo ɗoo towi ɓeyngu muuɗum, an a towataa ɓeyngu ma. An a yewtaa mo yewtereeji moƴƴuɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo ɓe salligi haa moƴƴi, ɓe seeni binde Aisha, ɓe wallini sala maɓɓe on ka koyɗe makko, ɓe fuɗɗi janngude Qur'an. Neene Aisha maaki, Nelaaɗo, miɗo fiili, mi laaɓaa. Nelaaɗo maaki, an ngal laaɓal maa ngal wonaa ka ɓanndu maa woni. Ɓe kontini janngugol maɓɓe Qur'an. Ko haa honde say hettantoɗaa ɓeyngu maa fii on jooɗo yewton, ittondiron wulaa, fijidon jalidon, anndaa ko muusata mo, anndaa ko o so'i, anndaa ko o heɓi sonjaa e nder ñallal ngal, anndaa tampere nde o heɓi e nder ñallal ngal, wallitoɗaa mo e ɓiɓɓe makko ɓen, wallitoɗaa mo e fayɓe ɓen, wallitoɗaa mo e boobohoy penuhoy koy, ko onon ɗiɗo hawti, jiidodi o, kono a accay boobo on, findina mo ɗon, jemma on muume, hara himo kippi o boobo o ɗaanotaako, an a wallitotaako. Moodi hulu Allah. Weeta bimbi kadi, ƴetta oto ma on, yalta yaha ka maakiti, ñallal ngal fop hiɗa ton, artoya tawa, danki no weƴƴiti, suudu ndun lootaama, fayɓe ɓen lootaama, fayɓe ɓen ñaami, ɓe janngi Qur'an, ɓe yehi ka lekkol, ɓe arti, tawa kadi ñiiri no defa, tawa ndiyan no wulna, tawa conci ma wuppaama, ɗiya ɗin yoori, ɗiya ɗin paasaama, tawa piiji ɗin fow no timmi, yilto tawa himo laaɓi, kanko tigiri himo hebilani ma, mo habbi ma, hewta o jaɓɓo ma, ara kay lanndoɗaa mo mbalndi jemma o jonnite haqqe ma o. Ɗii feƴƴuɗi e nder ñallal ngal fow a lanndike mo no ɗi feƴƴiri. Kaa ko an waɗi ɗi? Ko ɗum haɗi hula Allah e ɓeynguure ma nden. Ndaaru sonnaaɓe ɓen no woodi woɓɓe e maɓɓe. Ɓe waaloto e cuuɗi labaaɗi. Ɓeynguure arnde wo, si ko peera, si ko dennabo, mo naati ka chambre maɓɓe, o faaletaake yaltude. Kala ko ɗaɓɓuɗaa e chambre kon hino e nder ton. Kono sonnaajo on hettataa haqqe makko on ka mbalndi. Gorko on waaltaa ka makko. Kanko mo ɓenni ɗum, himo fanki ɗon, mo ŋattiniri ñiiƴe ɗon. Si o yaha e nokku goo, moodi makko soodana mo Bamakoji satta prix, o watto ɗum, ɓe wi'a ko madame kaari ni. Kono si a ndaari nder, tawa ɓernde makko nden ɓutta. Ko on non haɗi ɓernde makko nden ɓutta. Ko fii moodi makko duwaaɗo mo jonnitude haqqe makko on, jonnitaali mo haqqe makko on. E hino himo huli Allah ɗaɓɓoygol ka yaasi. O ronka njaatoyaade. Kono moodi makko jonnitataa mo nder ga. O nawna, o oofa, o tampa, o yaha ka laptaani. Ɓe wi'a, "Biro, menen men ndaari on. Kono ko men yii ɗoo kon, ko moodi mon tun waawata on ñawndude." Allahu akbar. Hulu Allah. Ko ɗum wanno si ittuɗaa teŋe. Allah wi'no, "Wa atu nisaa saduqatihinna nihla." Jonnee ɓe teŋeeji maɓɓe ɗin, ko ɗum addata ɓe dagano on ka mbalndi. Jonnitu mo haqqe makko on. Ɗo ɗo ko min al huquqil mushtarika baynahuma. Ko haqqe jeyaɗo e haqqeji ɗi ɓe kafi, kamɓe ɗiɗo. Sonnajo on no mari haqqe, gorko on no mari haqqe. Ndaaru worɓe goo, ɓe hulata Allah tabaraka wa ta'ala, ɓe ɓurdindina e hakkunde sonnaaɓe ɓen, ɓe nunɗata hakkundeji maɓɓe. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, kala nde ma ooñiiɗo hakkunde sonnaaɓe mum ɓen, o immintinoya ñande darngal, tawa e feccere ɓanndu makko ndun fof gilɗi ɗin no ñaamude, no taƴude futta. Ittaqillaha fi ahlik. Ko fii kanko o waawataama doolude o ƴetta. Sa jonnitaali mo ɗo, o hettoyay yawmal qiyama ka tawata a faalanooka mo jonnitude. Ko fii nden ñande ko baraaji haa ton jinɗa fii ya naato aljanna. Solution alaale ko ma o hetta haqqe makko. Si ari ka fayɓe, fayɓe no ɓurdindina. Ndaare ko ɗum waɗi hannde ka cuuɗi, on ɗuuɗata yiide ɓiɗɗo marɗo barke. Ɗiɓe ɓen fof ko wonɓe e yaadude e kuddi. Ɗuuɗuɓe ɓen e maɓɓe. Ko on ɗum non waɗi? Ko tawde baabaaɓe ɓen teddinaa neeneeɓe ɓen. Ɓe yennay ɓe ka woni o, ɓe aybinay ɓe, ɓe jaasinay fii maɓɓe, ɓe piyay ɓe, ɓe wirtay ɓe, haa woni tawde jooni fayɓe ɓen ɗoftotaako neene maɓɓe. Jooni si fayɓe ɓe waɗi goɗɗum, neeneejo on wi'a, "Si baaba en ma hewtitii, mi yeetoto mo." Holli wondema neeneejo on huletaake. Ko honɗum waɗi si neeneejo on huletaake? Baabaajo on holli wondema neeneejo on tedda, wonaa haanaaɗo teddineede, naa haanaaɗo huleede. Anngal ɗoftagol fayɓe ɓen yumma maɓɓe, waɗa Allah tikkana ɓe, ɓe yalta ɓe ronka gaynude haaju. Al jaza'u min jinsil amal. Njoddi ndin ko e noone golle ɗe. Hulen Allah tabaraka wa ta'ala e sonnaaɓe men ɓe. Hulen Allah tabaraka wa ta'ala e sonnaaɓe men ɓen. Sonnaaɓe ɓen no mari haqqeeji ɗi ɓe duwa hettude. Kono hiɗi ñaama, hiɗi jatta, ɓe alaa ɗe hettude. Ndaare tuma sonnaajo on nawni, mo duwa yaade ka hôpital. Moodi bon jonnugol ɗon 1 million, 2 millions, yaw ka laptaane, no waani mo wa fuu e meere. Kono jokkugol sonnaajo on wonda e makko, itta mo wula, yewta mo, cippina ɓernde makko nden, wona takko makko, holla mo annde, haa o ñawndo, taway gorko on waawataa ɗum, o alaa on tan. Yeto ma kanko mo occupé, mo yaade business, mo jippini conteneur, boutique makko on no fermi. Kanko o fermata sina e ala. O alaa tan ɗowtugol ɓeyngu makko ka laptaane. Ko yo ittidu mo e goɗɗo. Hulen Allah tabaraka wa ta'ala. Fewndo ka o hatonjini e ma ɗon, tawa wawata wonande mo ɗon. Fewndo ka o yiɗi ya wonu takko makko ɗon, tawa wakkilaaki wonde ɗon takko makko. Hulen Allah tabaraka wa ta'ala. Nani Nelaaɗo wawno. Sonnaaɓe no woodi, ɓe landetaake service fus. Pullo Fuuta no yeeti en wondema sonnaajo no waywa gerto. To ma faalaɗaa eggude o, na haa wolana gerto a egga, a mooɓay ngal tun kangal e ɓiɓɓe maggal yaha. Wallahi na non sonnaajo way ka Islam. Sonnaajo na non way ka Islam few. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo, ɓe iwde Madinatul Munawwar, ɓe seenoo Makka fii waɗugol umra. Ɓe ari haa Hudaybiya. Heeferaaɓe neli groupe heeferaaɓe waɗi hoore maɓɓe Suhayl ibn Amr. Ɓe ari ɓe fotti e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe winndodi ko wiyetee sulh, al musalaha, e memorandum of understanding. Ɓe winndi sulh wonde ma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama naatoyta Makka nden hitaande ɗon, ko ɓe yilto Madina. Ɓe fottani ɗum. Nelaaɗo wakkili ɗon. Ɓe wi'i sahaabaaɓe yo fembo. Ɓeya fembaaki. Ɓe yewti ɓe kadi, ɓe jaɓaali. Ɓe yewti ɓe, ɓe jaɓaali. Ɓe yewti ɓe, ɓe jaɓaali. On tuma ɓe naati ka tilli sown, ɓe seytini. Ɓe wi'i, "Mi hulanii ɓe, wota tikkere Allah jippo e maɓɓe." Annabaajo maɓɓe yamira ɓe, ɓe yedda. Hawrondiri on tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko neene Ummu Salamata ɓe voyagidi. Neene Ummu Salama maaki, "Nelaaɗo, accitee ɓe ɗon. Cippinee fondo mon on. Yaltee yahon innon goɗɗo yo fembo on." Ɓe yalti, ɓe inni goɗɗo yo ar femba ɓe. On ɗon ari fii fembugol ɓe. Ɓe inni sahaabaaɓe ɓen a pewkunni, ɓe barmindira sabu yaccagol gooto kala e maɓɓe femba ɗimmo mum. A pewkunni ɓe barmindira. Ko honɗum soovi ɓe? Ko feere nde sonnaajo on addani Nelaaɗo nden, Nelaaɗo ɗofti, yamiri ɓe, ɓe huuwi. Maa ɗum huuwi, ɓe jokki mo. An non wi'a sonnaajo na ƴettirteeɗo feere. Ɓay hakkille makko ɗin timma, na yaalando mo feere fes. A ɓuru Nelaaɗo. An a finay faama, a annda ko fewndi, ɓura Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama. Ƴettuɗo feere e juuɗe sonnaajo. Nelaaɗo ƴetti yewtere hay seytaane. Nelaaɗo o wowli, ɓe ƴetti. Hina noon feere sonnaajo ma. Abu Hurayra nangi seytaaneeru ndun laabiiji tati. Ka tataɓun ndu wi'i mo, "Acci tan, mi jonne ko danditortaa men." O wi'i, "Honɗum?" O wi'i, "A janngay Ayatal Kursiyu danditoɗaa men." O wi'i, "Awa." O acciti ndu, ndu yehi. O yilti ka Nelaaɗo, o sifanii mo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sadaqaka wa huwa kadhubun." Ɗo on ndu goongiima, kono non ko fenooru. Allahu akbar. Nelaaɗo accepti ɗon, ɓe endoosi ɗon, wonde ma Ayatal Kursiyu no waawa dandude goɗɗo bone seytaane. Kono koye juuɗe on mbo ɗum ɗo wowla, koye juuɗe seytaaneeru. Abi Hurayra ko sahaabaajo Nelaaɗo, kanko addi ka Nelaaɗo, Nelaaɗo wi way, ɗum ɗon ko haqiiqa. An non wi'a a ƴettataa feere sonnaajo ma few. An a ƴettataa feere sonnaajo ma. Allah wi'uno, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." No woodani sonnaaɓe ɓen sifa ko woni e dow maɓɓe kon. Hara kadi ko no moƴƴiri, ko ɓe hettiri ɗum no moƴƴiri. An ɗa faala e sonnaajo ma on fijane, yo jalane, yo jeeje, yo teddine, yo yankinano ma, yo jonnite haqqe ma on, yo teddin famille ma on, yo waɗane ɗi piiji ɗo ɗi fof, yo laaɓo e senngo maaɗa. An a waɗanta mo sifa ɗin. Seydina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ɓe maaki, kamɓe ɓe yiɗi paranagol sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Ɓay ɓe lanndaama fii on ɗum, wo Allah wi'i, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Ko vice versa. Si hiɗa faala yo moosane, ko ya moosan mo. Ɗa faala yo jalane, ko ya jalan mo. Ɗa faala yo teddine, ko ya teddin mo. Ɗa faala yo teddin famille ma on, ko ya teddin famille makko on. Ko ya teddin tedduɗo makko o. Ko ya yiɗu mo yiɗi wo. Sina tara koye dow ko harmi. Hiɗa yiɗi yo laaɓu ka woni o, an kay laaɓu ka wonɗa o. Hiɗa yiɗi yo ɗofto ma, an kadi moodi ɗofto mo. Ta mawnintino. Sa waɗi sonnaajo ma on ko metti mo, o noddii ma koto, monsieur kaari, Alhaji en, oustaz, cheikh, a waɗi lan ɗum ɗo welal lan. Innu mo yaafo, mi jeejiima, accanan. Ɗum bonnata hay huunde, ɗum jippinta teddungal ma ngal. Ko wonɗa waɗirde ɗum ko fii yo dewgal ma ngal moƴƴu. Kono an hara ɗa mawnintinani jeejugol mo, ɗa mawnintinani yewtugol mo, ɗa mawnintinani diisagol mo. Leyɗe ko sooduɗa a wolanaali mo, butikaaji ko uddituɗa a wolanaali mo, si yaniima jombugol a yettotaako mo. Ɓe innaali ma ko farilla ma wolanaa mo. Kono e min nahiyatil ikram, e noone ka teddingol, ko ya wolan mo. Na fii wondema si a wolanaali mo haɗa e marsa. Na fii wondema si a wolanaali mo hatta jomba. Kono ko ya wowlan mo hara juhaali mo ka noone teddingol mo. Kono piiji ɗin fof ko violence, ko waɗirgol doole, ittere mone. He min ko min addoy ma ɗo, sa fijiri a yahay mi addoya goɗɗo goo. Sa waɗi ɗum, ko Allah andi sa addoyay goɗɗo, ma sa addoyta, parce que a tooñi oɗa. Allah non wi'uno, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam filli, wondema neɗɗo si o tooñaama, Allah wi'ay, "La ansurannaka walaw ba'da hin." Mi wallete ko pellet, hay si ko ɓaawo seeɗa. Ɗum noon hay si ko ɓeyngu ma tooñuɗaa goy. Kaɗa sikka sa tooñi goɗɗo to Allah yoɓay, kono si ko ɓeyngu ma o yoɓata. O yoɓay. Wallahi o yoɓay. Hakim. Hulu Allah tabaraka wa ta'ala e sonnaajo ma. Nelaaɗo ka hajjatul wada, ɓe darino ka suudu Kaaba, ɓe inni, "Hule Allah e sonnaaɓe mon ɓen, hule Allah e sonnaaɓe mon ɓen, sabu on daginiranaama ɓe konngol Allahu Joomiraaɗo on tabaraka wa ta'ala." An kala ko faalɗa a waɗay, ɓay ɗa waawi haala, ma ɗa mari gandal, ma ɗa mari mbuuɗi, ma ɗa hikki nokku goo, mawɓe makko ɓen suusataama. Yaha waɗa formalité, waɗa huunde nden kuukuuru, haa ɓe hoolo ma an, ɓe fenna mo kanko, tawale ko kanko mari goonga. Allah ñaawoyay ɗum yawmal qiyama. Hulu Allah Joomiraaɗo on ruttoɗaa. Jonnitu mo haqqe makko on. So tooñiima, waawu hoore maaɗa, jogitoroɗaa mo haqqille maa ɗen, Allah no newnan ma jombugol nayo. Ko ɓay haqqille maa ɗen no timmi, a waaway kontorolude ɓe ɓe fow, Allah newiniran ma jombugol nayo. Hulu Allah Joomiraaɗo on tabaraka wa taala, ɗoftoɗaa, yankinoɗaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Laysa shadidu bis sur'a, walakinna shadida alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Wo wiyaaka neɗɗo cuuco ma ɗum gorɗuɗo, ko yaawuɗo yottagol. Wo ko wiyetee gorɗuɗo, ko waawuɗo hoore mum tuma o seytini. Pullo Fuuta wii, wo ko tuma sonnaajo on waɗi ko warata mo wo, wo ko nden ñande piyata mo. Piggal ngal noon, woɓɓe si wiyaama ɗo e piw, futta e sonnaajo maɓɓe on, karate ko ɓe janngi kon to, ɓe ara ɓe itta e makko kanko. Ta o finiroyi wo iñas din ma donka. Karamokooɓe goole kañum nano wiirigo e piggal ngal. Ɓe inni piggal ngal wo so tawi on yeddondiri, woni sonnaajo on seytini moƴƴa noon. Hara noon ɗa faalaa mo piide. Wo ko ya ƴettu cawngu ngo kunni, ƴuppiraa mo ko. Anndi fewno ka o seytini ɗon moƴƴa. Sa ƴuppirii mo kun cawngu ɗon, ɓernde makko nden ɓurtay huɓɓude, seytinay kadi ɓuri no. Wo ko ɗum faandaa, wo ko yo muusu mo ka nder ɓernde ga. Ko faandaa kon wonaa yo ɓanndu ndun muusu. Kono ɓe bantoto, ɓe udda noppi makko ɗin, ɓe fusa gite ɗen, maa ɓe fusa kinal ngal, maa hunnduko kon, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakunoo kon ta tappu yeeso ngon few. Yahee ndaaron deftere no wi'ee Muharramatun istahana biha nnasu, harminaaɗi goo ɗi yimɓe ɓe yawiti. Hino jeyaa e mum ko harmi, bantagol goɗɗo no harmi. Ɓe wi fiyonnu, Allah wi, "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Ɓe ni no jeyaa e jaasingol neɗɗo on, fenkagol mo, bantagol mo. Woɓɓe goo ɓe sertoyo ka police. Woɓɓe goo naɓa e sonnaajo mum on sokoya. Ya subhanallah. E pa an ala ɓani ɓiɓɓe ma ɓe mbarki. Yo Allah wallu en. Allah ɓuttin cuuɗi ɗin. Kono ɗi ɓutta. Yiltitoɗen ka salaaji meɗen enen duhiiɓe ɓen. Ndarten ko honto o problème woni. Etoɗen haa o solva. Hada wa billahi tawfiq. Sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hino jeyaa e problème ji ko woni sabu haa tawa suudu ndun no huɓɓude, ella no nder ton, hawre no waɗde. Hino jeyaa e sabuuji ɗin. Sabu arano on ko forsugol goɗɗo e maɓɓe ƴettugol maa ƴetteede ka faalaaka. Si jiwo on duñaama, o forsaama, yo gorko mo o faalaaka jombu mo, o waawataa mo waɗande ko o faalaa kon. Si kanko sonnaajo on o waawaali waɗande gorko on ko o faalaa kon, gorko on lettay mo. Sabu ko kanko mari doole. So lettii mo, ka maɓɓe ɓuttataa. Si ka maɓɓe ɓuttaali, ɓe heɓataa ɓiɓɓe marɓe barke. Nelaaɗo le maakuno, "Zawwijul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Jombindiree yimɓe ɗiɗo yiɗindirɓe, jiidotooɓe. Na oɗa no yiɗi, oɗa no añi. Nelaaɗo maaki ko yo ɓe lande. Hiɓe mari haqqe wi'ugol, "La yiɗi ma mi yiɗa." Nelaaɗo maaki, sa landike jiwo on, moose makko ɗen tun, ma deƴƴande makko nden tun holli o yiɗi. Ma ɗum si ɓe inni, "A, min miɗo ɓaawo mawɓe am ɓen, ko ɓe maaki wo, haray ko saɗi." Ɗum holli o yiɗi. Na obligatoire ma o wi'a, "Awa miɗo yiɗu ma." Kono siiraaji goo no woodi hollooji o yiɗi. "A, miɗo ɓaawo mawɓe am ɓen, ko ɓe maaki wo ko saɗi, min miɗo yiɗi." Ma ɗum o deƴƴa, ma ɗum o moosa. A ɗum e manière ji goo. Ella ɗimmo on ko himme, ma ndeereraaku. Kono woni ɗum, yi'ugol goɗɗo no mari jawdi, ma ɗum himo iwi leyɗe Porto ari, o wi'ay mo faalaaji o ma ƴetta okka mo, hara tefaali alhaali on gorko. Ene ko honno o wuuriri? O jawdi makko honno o ndaɓɓiriri? Ka o woni ton ko e alhaali on mbo woni. Hara tefaali ɗum. Si mo jombi e si o jomba, si o serti e si o sertaali. Ɓe o wondi ɓen ko honno ɓe wondiri? Hara tefaali ɗum ɗo. Ƴetta okka mo ɗon. An ndaara fii affaire jawdi ndin tun. Yahoya non contraire. O yaha ɓe sonja mo haa o sindina si o jombanooka. Woɓɓe yelo hay maygol. Jooni non o arta kadi ka famille makko on, o wi'a, "Mi torike on, mi jeeji on, wallee lan, mi hetto, mi ɓuttinaaka suudu an." Ɓe wi'a, "Ko ɗon maayata." Allahu akbar. Moodi na an o baabaajo woni ka suudu ton. Wonaa an o neeneejo woni ka suudu ton. Wonɗo ton on wi'i no sonji, wonɗo ton on wi'i no tampi. Ko oɗa nafu ma wo, si o wullitike o wi'i, "Wallee lan, mi hetto," wallu mo hetto. Ko waɗi non an tigiri hiɗa jaɓi. Pullo Fuuta no wi'i, wo ko bingawal ngal andi ko acci ka wureere. Ko forsanta mo yo jooɗo ka o yiɗaa, maa ka o ɓuttinaa. Miile wonde ɗum no yanga, no tampina, hino sonja. Tati on, ko hersugol, wi'a yanataa e konngol. Misal, worɓe ɗiɗo hiɓe weldi. Kamɓe ɗiɗo njanɗidi, kamɓe ɗiɗo neeyidaa, wondi nokku ngootu, hiɓe weldi moƴƴa. Oɗa heɓa ɓiɗɗo jiwo, oɗa heɓa ɓiɗɗo gorko. Ɓe wi'a enen ɗiɗo ɓiɓɓe men ɓen ƴettindira e fii yo giggol ngol kontin. Hawrondira e non ɓee ɗiɗo ɓe yiɗindira. Suka on yiɗaa jiwo on. Baaba en suka on wi'a obligatoire ko o jombata. Min a liɓataa lan konngol ngol. Min e baaba en o men weldino gila ko men woni ente haa men hewti ɗo, men ahodii ko ɓiɓɓe amen ƴettindirta. An ara a firta ɗum, ɗum waawataa wonde. Jeune jon tawa o alaa option, o alaa feere. Il était obligé. O forsaama. He's been obliged. O forsaama yo waɗu huunde ko tawata ɗum ɗo na e ruuhu makko woni e yi'ude, na e ɓernde makko woni e yi'ude, na ko laaɓani mo. O jomba o jiwo. Ɓe wonda seeɗa, o inna, "Wallahi ndaara, wallahi mi yiɗaama. Kono mi faalaaka bonnude konngol mawɓe am ɓen. Wallahi ɓuttu heɓotaako e ndun suudu." Ko fii Pullo Fuuta wi'i, sa amani gaño ma e fetere, o wi'ay a wiccii mo mbuuka. Ko leggal neeɓi e nder ndiyam woo ngal wontataa noora. Ko neeɓuɗon ɗon, ngayngu ngun ko ɓalew, ko ɗon ngu woni e wonde. Hulen Allah, enen ɓee mawɓe, ɓee fayɓe, accee ndaaren ko gasata kon waɗen, hara en forsaali ɓe e huunde ko ɓe faalaaka. Parce que na an yaata. Sa'i won addoyi ka jiɓiɗaa, ɗaɓɓitu. Haa henane no harmi, wi'a, "Moodi baaba, mi wakkilaaki ɗo. Sika ka dagiiɗo miɗo wakkili, ka harmi ɗo mi wakkilaaki." Kono wota force mo yo yaw ka o yiɗaa. Si tawi ko ceemetto, maanaa sertaaɗo, maa mo moodi mum maayi, Nelaaɗo maaki, kanko mari haqqe suwaasugol moodi makko. Moodi, ta en forsu ɓiɓɓe ɓen yo ɓe yahu ɓe jombindira hara ɓe faalindiraaka. Kala mo okkata jiwo ma ndaaru jikku on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun ariq." Si arii ka mo, mo diina mum kam moƴƴi, jikku makko moƴƴi, o torike on ɓiɗɗo jiwo, fii yo jombu, okkee mo. Nelaaɗo maaki, si on waɗaali ɗum, bonunda e lancuru waɗay e hoore leydi ndin huuɓita kadi. Ɓiɓɓe njelo jiwɓe hannde no heɓiri ni, tawata ko mawɓe maɓɓe ɓen woni sabu muuɗum. Parce que ɓe soppresay ɓe, ɓe ñoƴƴa ɓe, ɓe wi'a ka, ka mi wi'i ɗon tun, o wi'a, "Baaba, mi faalaaka ɗum. Accee kaariijo jombammi." Ɓe wi'a, "Watta," harale kanko e on ɓe njaatondira, na ko boni fus won ton. Kono ko on ɗon ɓernde makko nden nangi. Ɓe wi'a ɓe watta, wonoya haa o jiwo tartoyo ɓaawo mawɗo on, yaa njaatondiroya e o suka, ɓe yaha ɓe heɓoya fattuɓe, ɓe artira ɓe ka suudu ɗon, a hirsataa mo, a haykataa mo, a ƴakkataa. Ɗon kan a jaɓata? A jaɓay? A jaɓaali ka dagori ɗon? A jaɓiri ka dagoraali ɗon obligatoire, forcé, ɗo a wawata fus. A warata jiwo ma on, a warata boobo mo addi on. Sa yaltinii mo ko nambara mo kontinde ton vie makko on, kontina ko fuɗɗi kon. Sa jogike mo ɗon, hiɗa wuuridude e mone. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, "Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun ariq." Woɓɓe goo ko tampini ɗum, ko wi'ugol ɓee ɗoo no woɗɗi, kaari na yo jombu ka woɗɗi, ɗum na ɗum binndi ɗin wi'i. Ɓe ni diina kan e jikku moƴƴo. Accee hulen Allah e ɓeynguureeji meɗen ɗin, fijiden e sonnaaɓe men ɓen, yewten ɓe yewtereeji labaaɗi, teddinen ɓe, surren ɓe, wota en wirtu ɓe, wota en yennu ɓe, wota en aybin ɓe. Nelaaɗo maaki, sa yii e sonnaajo ma ko mettata ma, wooya waɗu haqqil, ardina haqqil, sabu no gasa ka yiɗa e makko goɗɗum goo kadi. Kono an ko aybingol mo tun, ndaari ge'el, ndaari ɗum, ndaari nii, hara ɗa jaasina mo tun, ko honɗum jombanɗaa mo awa? No woodi woɓɓe goo ton faalaaɓe on ɗon, accitii mo goɗɗo goo jomboya mo, hara lorraali mo. Nde goɗɗo goo no wi'a mettitii lan, woɓɓe goo no wi'a mettinee lan. Accitu mo. Allah wi'i, "Ashiruhunna bil ma'ruf, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira." Wondire e maɓɓe no moƴƴiri, hino jorta nde añoton huunde, Allah waɗa e nden nafoore ɗuuɗunde. Hulen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah wi'i, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Wondire e sonnaaɓe ɓen no moƴƴiri. Etoɗen kala no gasirta non, kala no moƴƴirta non, etoɗen wondire non e sonnaaɓe meɗen ɓen. Hada wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا رجعته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.